Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila. Allahumma fasallim wa sallim wa barik wa zid alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ayyuhal ikhwah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhihi jalasatun nuridu أن نشرع في مذاكرة كتاب منظومة مباركة غراء لشباب الأمة ألا وهي منظومة متن البيقونية لمؤلفها وناظمها رحمه الله تعالى العلامة عمر أو طه ابن محمد ابن فتوح البيقوني عالم بمصطلح الحديث دمشقي شافعي اشتهر بمنظومته المعروفة باسمه البيقونية في المصطلح ونسأل الله عز وجل أن ينفعنا بهذه المنظومة وبغيرها مما قدمها العلماء للأمة إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه ara yati subhanahu wa ta'ala e ko rabbi ko ngi julle ne ladon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam musibe julbe teddube ara dem faala jodaade jangidugol nero deftere wi etene matnu al-bayquniyah manzuma ko hotata fi mustalahil hadith ara ko faalata den jodaade jangira nero deftere ko deftere waɗaande fi fuɗɗotooɓe janngugol oɗo fan wi'eteeɗo mustalahil hadith fi anndugol maakuuji wonaaɗi eggeede nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko honno ɗi aynitira ko honno ɗi reenira ko honno golleeji majji hiwira fiyo ɗi heddo e reeneede e haɗugol kala ko tawata ko meere naatude maakuuji maɓɓe ɗin kamɓe nelaaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne tawno reenugol maakuuji maɓɓe ɗin no jeya e reenugol diina kan maakuuji maɓɓe ɗin hino jeya e feccere geɓal diina kan ko waɗi ko alqur'ana e sunna woni diina aray ndeɗo noon deftere manzuma albayquniya oɗo en yiɗaynde janngude jannde talkhis fi fiinugol ko alda e sarhugol yanña haa fi yo neɗɗon heɓu e mayre mabaadi uuji raɓɓiɗuɗi fuɗɗorɗi waawɗi yaarude yeeso ko adi ko ɗo wonaa fuɗɗeede haray fokkita yahaaka taw hay nokku haray nde ɗo deftereteende manzuma albayquniya nde mari gimɗi capanɗe tati e nayi hinde mooɓi fayda ko ɓuri hittude ko fuɗɗotooɗo humpaakon ɓeydoyoowo on say kono yaarata dow noon ɓeydiroyta بإذن الله تعالى قال الناظم رحمه الله وما يخالف ثقة فيه الملأ فالشاذ والمقلوب قسمان كلا بما كي وما يخالف كلا كي واتا كلا كتا واتا لن وما يخالف كلا كتا واتا لن فيه أمور wara taqdim e taati siqatun hola o ara o lundo al mala dental ur bimaana dental uru gal hola gal hare hon hadith fashad ko selu do wi ete fashad min aqsam al dhaif wal maghlub hadith waila do wailita yiltano o walorino qismanin tala ko gebe didi ko dum hikkido jonno do oke famu famen ko sedo on andi ngal dama hino jeya e damal kurngal yangude karmo ko be fe no jeya ka be buri luuto dir e ngal dama ka defte jale wonde woni hakkule ashab wa ziyadatu thiqah sendiri ashab wa ziyadatu thiqa ngal damal no yangi karamo ko benno yambude hajo ko wadi are ka mustarabul hadith
bainama fashadu min aqami dhaif dhaif be innama ziyadatu thiqa maqbul ko honnu woni ko sendindiri didi be innata ko sendindiran tama didi idza qala fastiqa astiqat ma dun wa qala fastiqa man huwa awtaqu minhu fi ziyadati fil matn fadhaka ziyada huwa shadd onno woni shadd amma an yarwi astiqa ما لم يرويه غيره فهذا لا يعتبر تبر من أقسام الشذور قال ليس من الشرط أن يوافق ثقة ثقات في الرواية ولكن الزيادة في الرواية يخالف رواية الثقات هذا يسمى ماذا بالشذور قلوا وانتظروا jodi si tawi honni do ka filloto o filli fe riwaya hadith heddi be kadi holi be be fo filli ke on hadith yer filli be hadith o be hop ari haadi do e mak goto e der ben don honni be yidi ton e do onno riwaya ka be hewtaali ndem bayda de makko don ko de dhaif ko de shad ko di ziyadatu ala riwayati thiqati dun don ko khilafu lithiqati dun don ko dhaif amma no goto e holni be fillo hadith mo onani mo heddi be ben nanali ondor riwaya makko wi atake ko sal ko wari nabe be fo be fotta e riwaya o kono non si be fotti e riwaya o ko ma be fotta e beydo toni di fami ke joni ko si tawi holni beydi e do filla ye mo fo filli o beydi ko be filla ki kambe nem beydan de don ko ne sal ko dun si tawi en dar tay ina jaa ka watte misal karmo ko be anda piya misal na jaa imam ibn hajar fi bulugh al marami ka hadith tajdid al ma'i lil udnaini hakam alayhi bis shudud be ma ki riwaya imam muslim jantaki filli be be bo jantaki ka riwaya imam muslim wonde ma nela do detti nabi detti tani nopidi ndi an kefa be fogo be filli nela don de tiya maski hore den maski noppi di be fo be ha riwaya imam al bayhaqi o weddodi nela o on de maski hore den ha gayni ka maski bon noppi di akhadha ma an jadidan lil udhunayn be wi ne beydan de do be ettituno ndiya kesan fi noppi di Imam Muslim riwaya ma be filli be ho addali Imam al Baihaqi riwaya ma be on don ko sadun ko wari ko beydi ke ulundi ke hola be ho ka hadi do ko beydi ko be wulani Wurun si hadis tajdidul ma'i lil udhunaini wa hadisu sahih Muhotika as-sunan al-kubra lil Imam al Baihaqi o yi mo yahi ka bulughul maram lil Imam Ibn Hajar o yi hakamu alayhi bisudud wondude non buyde taydiya madahibuji fiqa buyter ki malikiya kambe be yari tajdidu al mal al udnay la alla i'timadahu ala hadha al hadith sad shad inda ghayrihi en fami be ma ki ko dun woni shad wal maqlubu hadith waylita non qisman tala ko didi woni ko hinki do woni ibdalu rawin ma bi rawin is ittugal filli wakkitira mo filli do go dun ko gebal ismi ko none jamfam wa qalbu isnad li matn is wayli tugal sanadu on kadi wonande matno on ko qismun min at-taqlid
wiyete al maqlu. Joni do si tawi dido karamo ko be dido andaba do be jangido dum goto e juude karamo ko jogoto hola kono kambe karamo ko be dido jangube bembe ondo kibe burdi kambe holede ka karamo ko be hadithu be kono be fu be nani hadithu e juude karamo ko jo mabbe hola joni lom ben don karamo ko be dido kadi jangube o karamo ko jo mawdo da holaado andi kambe dido ga himbe burdi holede ka karamo ko be be talibabe mabbe kambe jangobe juude mabbe be bedetta e juude o do karamo ko jo talibabe o do janga e juude o talibabe o do janga e juude o do karamo ko be do dido ko goto do hola kono be do dido leega ko sertu be karamo ko be holede talibaje o do hutago detta hadiso nge juude o ono dette karamo ko o do karamo ko jo hola talibajo makko on janga e juude o do on hadisu mo jange e juude o ya dow joni non talibajo o do on bayno andi karamo ko mun no huta so wi karamo ko am wi lan on hadis karamo ko be yow no inay hadis o di mo andi le o do ko o to detti o da kadi ko o to detti o monta o do wi mo am faamu ne ka wala faamu anta bana ya anta faamu ne ko mustala woni ko do so wadi raka ni kus e fira dal kus e kan na ko do jo ene o faami sura karamo ko jo wona sir ba kan holli o heba non taliba dum be jango be jojo ben taliba be janga ko sako ya hajanne ko jonon goddo wade misal joni do on do do ko dum wade misal tan na ka nim ba ko fi en fa joni so do woni karamo ko jangu do anda kono karamo ko be hadisi be be hola ki hadisi sabu pi ho ko be andiri mo pi ho ko be yira tan si wi a makari wi ara be hittina fi mi o ro ko subhanallah si o wi a ma wi ara kal zuhri jonon o no mari taliba taliba ben no andi karamo ko o no mari taliba taliba ben no andi karamo ko mum kono be do taliba be do kan andi karamo ko mum hola kono no andi gore karamo ko mum kanyum no hola jonon o jodo kanko kadi himo jannude jodo woni karamo ko jo o faale sobude riwaya mo karamo ko makko fillani mo no detti e karamo ko mum o tawasi o joggi inde karamo ko makko den derto sibu yehi hadiso he boy ta dole o nanani e juude o kono mo andi o nani on e juude o da o monta o o inna kari jogi ime ko woli kon ko goga wo wala o da jannibi kono so detti e juude o do haray hadiso ngi bi golle wa dirna o do fi o hadith o yo hada isamma iqlab qallaba shaytan o itti karamo ko jo o lontini don karamo ko jo goddo go imo andile mo itti on o wawla nali ko mo itti o wawla ni bi mana mo itti on ko wawla ni mo tuggi e mum o wawla nali kono wala ko fi ko aranji mo ko jono ko aranji mo ko karbo ko be jabata ko aranji ma ko haqiqa o be jabata kar awola inde karbo ko ma jolbo be anda ko yetima be terto lawol makko ngo be jogga karbo ko jo holni do be ndara be tawa o do e o do holni do on wo low do on wo riwaya mabbe fotti de to golon hadith e karbo ko jo on to ko on hadisi oton imam at-tirmidhi no maka ka jami umat hadithun hasanul gharib hadithun hasanul sahih hadithun hasanul gharib fi hundu en gollo lawol ka o do woniri don ko gharib o sellira men joggiti kelon ha me yitani mo lawol e o da don ko hasanu
la ilaha illallah ebe yangi ke e mo yawi ke be o yi ka e faami joni mi sangal ka faama faam ari ay wa ko dun do woni dum woni ibdal rawin ma bi rawin itta filliro adda filliro go sabu luto dir gol makka daraja ka yimbe wa qalbu isnadin limatn alqism ittugol kadi sanadu montana sanadu go matmugo ko qism ko ngandi ko dum roy babul bukhari alayhi rahmatullah wadana no baghdad iraq de babul bukhari yaltino yilo jangi hadith jangi lolli kambe rey wosi be fedde ko subhanallah ma be fedde do iraq kambani Baghdad wi be naw ko muhaddis ko faqih ko hafidho ko ko baharu ko faqah ha ona to do na ti do ye Imam Bukhari na te lene be jodo de lido be podi ka gandal hadith men tawi anda sifat hewtani do to be yeno be sa ko fi man be kasare be Bukhari na ti kasare be nari kukuwi ganda gil e der gil mola nangi acca nangi gi ka ilmul hadith be wi jibi ni rakam fi bukhari liba fi makko hande ha tawfiqi du do e daraja du nebe ta akal karim nebi nawli du karmo ko be no hejji nawli du sonna sonna be lay no wawa de sengole gorko goto ara haba karmo ko be du hejata e to woto ara sonka wawa ayi ay kadar suja na ay kadar suju tukkindira o masala don kari wi kor man do fe dayu kisan pion nu ya taw tane e ko yo yu mi hen do do min tu dun no way wa don ma ay sheikhul e kula ani sheikhul e kula ngare dingira don to e lay sanga ko wotiri dun he jata to ko de yawi do kay ganda do ganda sheikhul e didi do wala kaner kula burta Oh, ngari mai e dingira kayre ko wonto sina don ko piro awe nyande nyande don to me kale sangaru kayre ko wonto wo be kale no wayi di fala ko ni kanyum no habbi tin ko kanyum tu o do habbi ki ko li mai fi Imam Bukhari hew to ngande on no wadi ko dum do woni dum kalbu isnad liman ko gando hadisi dum ko yo taraf wa mo taraf ko anda bendi bukhari mere fala en tumbonir nyalande karire wo dakko men lando toma fi en nandu si pagando hadis men humpini kada andi hadis mere fala ma tesku mere fala nabu de kollu men da sino ya andi sa nabi kollu si kum hela ma a hala kon sa nabi kollu kum hela ka kum anaba utter Imam Bukhari be ma kenyande fala no wono dewi be wada ni dum mawidi jonno Imam Bukhari ko podo nirde mawdo hodo ko kombo dara ta dum ayna tabu mum ayna golle hum aray tawe wadi nyo be minimo be ni Bukhari Bukhari be ma kena wo yimbe ben lo wi akwa amirul mu'minina fil hadith be ma ke yaqulu an-nasu anni dhalik yimbe lo wi akwa wo honto e buda do honto rewda ha he buda wo ko jangi te wo a janga karmo ko jawi mo wo awa wo se de wum do fala ma landa de do hadisi je sam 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 hadisi de sam jabo dala ko dum famuda e maj Imam Bukhari be ma ke salma badala lando karago sam mohula mo bonna wala go karamo ko jo den di hadith je sap yiltini matnu ji majji on sap hadith fu etti matnu makko montano e matnu goddo go detti rijalu on don on andani matnu odo detti rijalu odo nabani matnu odo detti rijalu odo andani matnu odo batru ni hadith on rijalu on worbe billi be o yiltini dir ni di sap sap o dari o soggi sana duji di ha hadis o soggi sana du mo moji ni on kan para na flijo o hewta hadis o inna madha taqulu fi hadha hadis ya bukhari imam bukhari be ma kala arif hadha mi andao o letta dimbo
o soggira saradu mo moggini o ha o hewta matu mo ko na ya bukhari ma za taqulu fi hadha al hadith imam al bukhari be ma kala ari fi hadha al hadith mi anda o hadith hadith ya sapo be wi de ko ha goto be anda mawdo maji kelli bi mi wala non o anda bus imam al bukhari be ma ki amma qawli la arifu anhu la arifu turqahu hadha hadith je sapo de arduda do sanaduji di arduda do di ko no luto ni re ko seddi ko ke sanaduji ni amma hadith kari jo arano haddathani kula be songi non sanadu ma ha enela do be wadi moda be detti di mo be songi ha enela do be wadi da be songi ha enela do be wadi da be jitti ko jibinirno ko ho be walli be wi go ni mi angiridi mi honji ngolla wala ko bagdad do mi nani dum sina ko mo kina hara ko ko fena jibi dir gol temaki wal fardu ma qayyadahu bi thiqa aw jami'in aw qasrin ala riwaya wete hadithul fard ma qayyadahu ko hadith mo tongu da wi'a bi thiqa tonga mo e kari yo hola aw jami'in ma tonga mo e yimbe andabe aw qasrin ma turaqin dinamo ala riwaya edo fillaye fami do ondo hadithul farda harana ya wi fillikam bakamo wano e bagdad madum bakamo wano e kufa madum bakamo e makka madum bakamo e madina madum bakamo e misra hara fillato mo wi a odo ko riwaya benni dongan di riwaya di si afaf ko mokina ko kufa mokina kufu kala riwaya mo ida firaq ko kufa mokina ala koton o supportan koton si a support koton be morgin tan tan no di riwaya ji di tawata do wodi kadi hero ri koton di anda koton di yu si di dambata koton di nakke en fami ta'ala qala an-nadhim rahimahullah